إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بندرا بأن جتجوبرا سبحانه وتعالى eɗen ballino allah eɗen gimsino eɗen ñaagui yo allah yaafo bakkatuji men o suura ayibaji men eɗen ñaagui allah yo allah jaɓan men dewe men allah heewi famɗi yo allah hawridin men e sawab eɗen ñaagui allah yo addu yurmede kisale dow nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo allah udditiranno haala makko ɗeɗo kelmeje o wiya gande ɓuuri gomɗude ko ina haale fof ko haala allah ka o wi hunde fof ɓuuri ganduɗa moƴƴude e peewal kono nelaɗo allah waɗiri ni ayno nelaɗo allah waɗiri ni kaari ko ni wi kaari ko ni waɗi ƴewno nelaɗo allah waɗiri ni pofta o wi ko nelaɗo allah addi ko ɗum woni moƴƴere o haylu hadi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam annabiji wiyanno gande hunde fof ɓuuri wonde worodde woni bonande mawde nder oɗo diine ko hunde adde nanne hen tawa jaaka hen jeeya yimɓe ne kippi hen ne ceŋi hen ina ndewira ɗum allah tawa jaaka hen feyi nani ɗum ɗon wiyete ko bida ko majjere fewni jomum ko jayen kono ɗum no heewi hande zamanu gonɗen jeeya yimɓe gonnam ne nanguite gueɗe kewɗe ina ngottili hen ina jaɓa ganda sippirede hen ewa taw noon hunde nde jaaka e diine annabijo haalani hollani eɗen ñaagui allah yo allah faabo en so ɗum ɓenni ha joni ko siftingol tan annabiyu sallllahu alih wa sallam jomiraɗo imo wa zakkir fa inna dicra tanfau lmuminin ay siftingol no nafa gonɗinɓe allah eɗen ñaagui allah yo allah waɗa men julɓe e siftingol ina nafa ɗumen ere sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam yaagol ko yowite banggal al adab yani ganda neediji ko wone seɗɗo sono ya caggal suudu neediji gonɗi hen ɗi kañum e ganda zicruji ko woni hen ko hani haalede ina anda ɗum ɗon no waɗi ganda neediji no kanɗen wadde ina jogui kadi zicruji ko kanɗen haalde annabijo haalani men ha gasi sa waɗi noon laaɓal ma feewa sa waɗi noon laaɓal ma timma sa laaɓi no wonkima laaɓa terɗe ma laaɓa kaddule ma laaɓa comcima laaɓa eɗen gandi diine islam o ko wasorde wonande julɓe eɗen gandi gonnam enen diine men o hay hunde ala ko heddi sen ƴeewi nder sahih muslim kanko salmanil farisi haalata o wi qila lahu qad allamakum nabi goto are mabɓe mushrikune en garina kalnaɓe wi onon kammata inde moon o jangguinan moon hunde fof hayno ɗo yarata caggal suudu kanko oɗo salmanu hafti o daari o wi aha ka joni jomum yarno hen ko sabotage e bonnidde kono noon salmane haali wi no woodi tigui o wi ko mbiɗa ko gonga gari somin jeeyi caggal suudu somin jeehi dow wuuro min kaɗama huccidde funnague somin jalta walla somin taaro min kaɗama kadi ganda moƴƴinorade juuɗe amen ñaame ɗe min kaɗama kadi somin tawi komin momtoto min keɓani ndiyam woto min mankin ganduɗa gueɗe tati anani kadi woto min momtoro ko wiyete dubuji en borde en walla ƴiye en ay salman no hafti o daari o waɗaniɓe sarha tigui ko kalɗon ko tawi ko sabotage jarumɗen ko noon tigui woori annabi o jangguini amen ɗeɗo gueɗe dine l'islam gonnam ko gandal meere ko jangde meere ƴeew ganda julɓe jangguinama hunde fof hayno jarata caggal suudu ala ko haali kay hono ñamirten hono jardaten hono lortoɗen ala fof ko pawaten juuɗe men hunde ɗen golla sona dine islam ene jogui hen tindinore ina jogui no wiiri men hen ɗum waɗi barke gurdam julɓe ko barke mew julɓe kadi nandani e heefereɓe ɓe ganda no ñamirta ganda no jardata ganda no tarorto ganda no jaltiroyta kañumen kako ene gumpo tan e dow leydi he ganda ko ñamata ganda ko jarata ganda ko ñamirta ganda ko jardata
nani kanko salman haali ganda wi mushrikuna meeɗi wiideɓe inni ara sahibakum yuallimukum hatta yuallimukum alkhira eɓe neɗɗo mon o koye tampini mon hunde fof jangguina mon hano yarate caggal suudu annabijo noon ɓe jiiɗi maldude ɗo kanko salman o wi ajal innahu nahana o wi annabijo haadi amen goto amen hoto moƴƴinoro junngo mon ñaamo o haadi amen hoccidde funnange somin jaltoye walla somin taaro o haadi amen momtorade ganduɗa dubuji en borde en ƴiye en o wi ko noon kadi annabijo kadi haaɗi amen tawi komin momtoto min keeɓa ndemoto min mankin ganduɗa gueɗe tati ɗe ɗum woni kaaƴe tati ɗe sa ƴeewi hadise sahih muslim numéro o ko 250 mushrikuna en jano ko ay binde diino e wadde mo sabotage ɓe kawre salmanul farisi ganduɗa luñiɓe hayre nder kunduɗe mabɓe kiisi anani o firti koɓe jinno fidde bonnude ko foof o wi diino o ko ni de o hafti o daari o limtaniɓe o termaniɓe wi ko ɗum ɗo de woni komin jangguina e diine amen he ɗum waɗi julɓe gonnam goobu mum en go o banggue couleur galamen o ko banggue allah wi julɓe kañum sa yi nandani hay goto allah wi sigatallah ni de allah goobiri julɓe e sa yi julɗo gonnam sono yaa tarode tan ma andu somo naata tan ma andu tawi mo andi kay neri diine makko so yalti tan a anda sa yi julɗo tan a andan gonnam jomiraɗo ko wi ko ni sifiriɓe eyi ko ni waɗiɓe nde ɗo fedde onani eɗen ñaagui allah yo allah tabitin men e sunna annabiyo sallllahu alayhi wa sallam tawi ko diineji woɓɓe heefereɓe ene mushrikina ene mubtadi ɓe ganda ko pewnata ganda ko mbaɗata kono makño tan eɗen ñaagui allah yo allah rokku men faamuya ina yaani mbiɗen diine l'islam o ina jeeya hen awa yimɓe ne kan yettude allah no feewi seɗen naata e nder tarodde annabijo jamiri en mbiya allahumma walla ni o ganda hadis o nokku goɗɗo bisimillah ene hen bisimillah allahumma inni audu bika min alkhubusi walkhaba'is ko ni de mbiyata allah mbeɗa ñaagui ya dandam ya moolam ummorade cheyɗaniji bone cheyɗaniji dewi e gori foof wonno cheyɗani ne jeeya hoɗorde mum tarodde nokkuji tunuɗi nokkuji nefniɗi nokkuji ɗi ganduɗa ñidduɗi ko hen cheyɗani hoɗata saɗa naata tarodde ñagoɗa allah yo allah dande bone ɓeɗo wonno tabite dar sahihayni hadise anas ibni malik radiallahu an o wi annabiyu sa sallam kana annabi ida dakhala alkhala so annabijo yehino caggal suudu wiyanno ko allahumma inni audu bika min alkhubusi walkhaba'is sa ƴeewi sahihu lboukhari numéro hadis 152 to sahih muslim to ko 175 annabiyu sallllahu alih wa sallam haali wi en mbindani eɗen gandi hadis o laabi makko no keewi wonno hen laawol gongol walla laabi goɗɗi gaari hen bisimillahi ne hen anani sen ƴeewi ibnu hajar rahimahullah ibnu hajar oɗo rahmatullahi aleyh kanko hadis goton tono haali ɗum wonde so naati ganduɗa tarodde mbiye bisimillah audu billahi min alkhubusi walkhaba'is isnaduhu ala sharti muslim ko noon kadi ne jeeya hen kadi ko ina rokka ɗum ɗo sembe hadis karɗo to ibnu maja toon heɓra ko ali radiallahu anhu marfu'a o wi sidru ma bayna al jinni wa awrati bani adama o wi hakkude wirgallo ko ina heeda hakkude jinneji e yimɓe wonno jinneji koko puttini guite no daara al awraji julɓe arawaji bani adama en sa wi noon bisimillahi o a haali duwa o woni han kadi ɓe kayti yiyandema han kadi a yiyantaki ɗum woni ganda no seydna ali holliri o wi woni sababu ganduɗa sutora o ko sa naati an yaqula bisimillah anani kala haala hadis o ha gasa haala bisimillahi kadi ari e ngoɗo yeeso anani ene jeeya neediji he tawi ko ganduɗa jaltata ɗo ko ganduɗa ko jeerende tan koye ladde gonɗa ɗum woni kadi ɗum ɗon kadi anna ina yiiɗa kadi sa jaaha ha tawa yimɓe jeeyatama ɗum ɗon kadi are hadiseji wonde ko noon waɗirte kadi a suuna a huñata yani a huñata comci maɗi sona ɓaɗuɗa jooɗade e ɗum kadi ko tindinoje he jeeya anani a huñata comci ɗi sona hatta hednoa min al ard e ɗum woni on hadis kadi sa ƴiwto sahih muslim to 342 bandiraɓe ko hono dani bandiraɓe no jeeya e sunna he kadi ano tawi ka jahowo mbiɗen koye jeerede gonɗa koye boowal jaaha yimɓe natta yiidema ɗum woni gara nokkuji ganduɗa kaaƴi en walla ganduɗa dunulu en walla coɓuƴi en cuuruɗa hen ha joni ganduɗa kumta haajuma ina jeeya niiɗiji he kadi a tarota koye dow lawol e dow bedda hono arde nder sahih muslim annabijo wi ndentuɗe huuɗoɓe ɗiɗona toon ɓe mbi holɓen ya rasulallah o wi ganduɗa jahowo ganduɗa ina yahana yaltoya e lawol yimɓe yani oɗon ganduɗa sa heɓan kuddi ko noon kadi wallata yimɓe poftoto noon a ɗuwo lekkino ɓuɓri mabɓe gara to yimɓe parno foftade gara jalta ɗon soɓe gari soɓe jii doori ndi ɓe kuɗma walla so luuɓi ɓe kuɗma soɓe jaɓɓi hen kadi ɓe kuɗma annabijo wi ndentude ɗe gueɗe koye annabiu sallllahu alih w sallam ittaqul malaina salasa
e ndino hono ɓeeɗo ngannda ɗiɗo kuddeje annabi sa sallam wi jaha o wona yaltoya e ngannduɗa tufde yimɓe ɗo ko sewde yimɓe fof kawrite o ko ɗo ƴoogete an ngara laawol ƴoogoɓe ngara jooɗɗa heen ngannduɗa e mbaɗa heen haaju ma ɓe kuɗma ko noon kadi e banngal nokku to yimɓe poftoto ɗowdi mumen kadi ɓe kuɗma e nokku ngannduɗa lokkude ndiyam yarate kadi ɗon kadi sa yalti ɗon ɓe kuɗma eɗen ñaagui allah yo allah dandu ene jeeya e neediji mbiɗen humtogol haajugol a huccitta funnague ko noon saɗa yaltoye ɗum wona huccitta ganduɗa qibla a runkitta ko ɗum pour teddinde oɗo nokku ko ni de woni ko jangguina ɗen kadi ganduɗa moƴƴinorta ko junngo ma ñaamo ko haaɓi horarata haalanta men o wi annabi sa sallam yimbami mon kono jinnaɗo waɗata cugolon mum ni mbeɗa jangguina mon ko nafata mon mbeɗa rentina mon ko torlata mon hay goto mon woto moƴƴinoro junngo mum ñaamo tawi kadi ko momtotoɓe ƴetti gueɗe tati momtoro ɗon kono ndentuɗe ko wiyete dubuji en borde en ƴiye en annabi o sallllahu alih wa sallam haali nden hunde ko hono noon kadi bandiraɓe ina jeeya hen hadis mo anas ibni malik o wi ganduɗa kadi sa heeɓi ndiyam ɗam ɓuuri moƴƴede ɗum ɓuuri timmude eyyi sa nani aɗa waɗɗani sa heeɓi ndiyam nam waɗi hen ndiyam kanko anasi kamɓe ɓe joguino ko feere walla ndiyam ɓe dokka annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi sen ƴeewi kadi ina jeeya hen kanko annabijo holli men ina jeeya neydi humtude haaju ndentoɗa hoto taare ɗe hoto simtudema yani oto wiccadema oto sulludema cuute ɗe hoto yandema yana terɗe ma walla comcima an jaaha cikkaɗa laaɓi taw nokkuma fof ganduɗa goɗɗo yiɗi comci goni corɓoji sa teskima ɗum ɗi hen ko gude ɗi hen ko tuuba ɗi urata ɗum waɗi aɗa yahaɗa taara yo ana toppitaka aɗa heppa ko gaynata tawa haftima darima ko heddi ko fof simta e gude ma he walla e comci ma he walla e tuubaji he annabi sa sallam rentinde hen hunde wonno wonto wirtuno guenale ƙabriji ɗiɗi ne hen o wiɓe goni koye torlede kadi ko hawni hen ko koɓe torleteɗo mum ko wona hunde ganduɗa tinde rentade annabi wi goto mabɓe yahanno koko wona haaju mum yahana rendina yimɓe no ɓorni paɗon tan no rendina yimɓe o wi goɗɗo on e kañum e rentatano ko taare mum to yeehi fof ganduɗa taare cuulo e mum kono wondaka annabi o sallllahu alih wa sallam haali ɗe gueɗe ko beelema en ndento ko noon kadi ina jeeya hen ko kanɗen rentade saɗa yaltoya walla saɗa nder tarodde woto haal nani aɗa haɗa haalde dagake on saaha haala accu ha kumta haaju ma jalta toon kadi jangguetake zicretake gandi jangguetake ganduɗa ɗe gueɗe are sahihi muslim kanko ibnu omar haalata o wi gorko meeɗino wirtade annabijo no humta haaju mum no salmini annabijo jabakimo nani eɗen gandi calminade koye duwawuji jeeya koye kaalaji moƴƴi jeeya kono annabijo jabaki ƴew sahihi muslim numéro o temettete capanɗe jeeɗiɗi hadis o holli tigi ndeka julɗo ha nani sono humta haaju mum ewa ganduɗa haalde o sohlirta hay batte ko wiyete zicruji en duwawuji en foof ala haadema nadde wiya ya haal sa yalti duwawuji ko kalta walla ko kalɗa haalde eyyi kono sa gade kumtata haaju ma nde wiya ko yatam hunduko ma deƴƴa bannam ɗum de woni ko sarel islam holli ina jeeya hen kadi sa yalti aɗa humtoye haaju ma humti haaju ma a yalti mbiya gufranaka hono imam ahmad holli ahlusunan en kanko aicha radiallahu anha qalat o wi annabi o sa sallam so yaltino ganduɗa tarodde wiyanno ko gufranaka ƴew sahih musnad ganduɗa ahmad ƴew ganduɗa haala ka ina toon sunan abi dawuda toon raqam o ko capantati sunan tirmisi raqam o toon ko jeeɗiɗi ibnu maja haali haala ka mbiɗen ganduɗa temettati o hassanul albani rahimahullah toon no sahihul jami bandiraɓe ina jeeya hen ñaaguiɗa allah ko banggal ha joni ko yaafuye mantude allah wonno ganduɗa ko allah waɗanma ko nema mawɗo nde ɗo hunde yaltidde ma dani ɗeɗo julɓe bonɗe ganduɗa ndiɗo tuundi mbiya ganduɗa yo allah yaafo eɗen mbiya yo allah yaafo bakkatuji men yo allah wurtumen e ɗoftademo e ha joni e siftorde kanko jomiraɗo subhanahu wa taala sen gummima ɗon seeɗa kadi garana ha joni e banggal zicruji ko haalete sono salligue ko eɗen gandi salligue ko hunde mawde ha annabijo haali men nde hadis makko goto wi la salata liman la wudu ala julde alana on mo salligaki yani neɗɗo kay mo ala gantu ma salligo tan ko noon kadi wala wudu a kadi salligue alana mo siftorani allah e salligue mum he hadis onoto musnad to e abi dawuda e ibnu maja fof ɓe kaali haala ka o hassanaro albani joni noon anduɓe ne jogui hen lura rahimahumullah e wonde bisimillahi o saɗa salligo ko ɗum wajibu walla ko ina yiiɗa ko ɓuuri heeɗo jumhurul ulama yaare ko ina yiiɗa tawi ganduɗa ka gandunoɗo andi sariya o e hunde nde kanɗa ko haalde tawi noon anda basi walla yejjiti haraja ala e ma nani wiyatake ma duttuɗa e salliga ma he sa bisimaki
waɗi sen ƴeew hay imam ganda Abdoul Aziz ibnu Baz rahimahullah o meeɗi namnade so neɗɗo woppirtu biide bisimillahi wodou nasiyan o wi annduɓe jaari de ko ganda salligue ma kono selli anani o wi ko noon annduɓe jaari anani o wi ganda yoga ahlul ilmi noon o yimɓeɓe kewani no fewi ɓe mbi a wiide bisimillahi ko wajibu fawade oɗo hadis wonno hadis o ko noon holliri la wodou aliman lam yadkur ismallaha aleyh o wi kono noon sa woppi aɗa yejjiti walla aɗa majji salligue ma no selli anani a wiyatake ya duttoɗa e salligue he ɗum woni ganduɗa jomiraɗo ne jeeya moƴƴere nde waɗani ngol ɗo leñol allah wi nanguirta men ko ko trompilɗen walla jumɗen jejjitɗen ko de julɓe mbino rabbana la tuakhidna in nasina o akhtana jomiraɗo wi mi nani mi jaaɓi eyi ko jejjitɗon walla ganduɗa jumɗon ko min nanguirta mon ɗen gueɗe bandiraɓe joni noon eɓe jogui toon haaliseje goɗɗo walla dowuji goɗɗi ɓe mbiya saɗa salli ko sa looti juuɗe ma ko ni mbiyata sa looti yaas ma ko ni mbiyata sa looti koyɗe ma ko ni ɗeɗo gueɗe hay hunde hen tabitani hay gotel ɗum ɗon kala ko nanɗa no haale hen andu wona gonga ɓe wi sa wurƴima mbiyata ko allahumma askini wona gonga sa surɓini mbiya allahumma la tahrimni wona gonga sa looti yaasma mbiya allahumma bayid wajhi ha gasi tan kala tergal salligue heɓe joganino ɗum duwaw ɗum woni ganduɗa yimɓe joom bidaji en ɓe ɗum ɗon wona gonga eyi han tabitani hay gotel ɗen gueɗe woni wajibu kay julɗo ko mbaɗa ko annabiji wi ya waɗ ko calliguɗa no wirandani tawi ko zicruji ɗe annabijo haali ɗum ko sa gayni ganduɗa salligade annabi sallllahu alayhi wa sallam haali ya wi ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluh ɗum ari nder sahih muslim ga uqbata bne amir kanko gonnam kanko haalata o wi kamɓe nden gonnam eɓe gayna ɓe gueloɗi mabɓe kanko e goɗɗo sehil makko goɗɗo ɓe jogui ko jontanɗe o wi gonnam on yaha o ñalla o aynude so hiiri kadi goɗɗo hirtoya o wi ñande gotol gartumi o wi tawmi annabijo no darina haalana yimɓe ñande mum ko ɓuuri salligue wonno annabijo wi ma min muslimin yatawadda fa yuhsinu wudu'ahu summa yaqumu fa yusalli rakatain o wi kala ganduɗa julɗo so juuli salligue ha fewi juuli darɗe ɗiɗi o wi sona jomiraɗo subhanahu wa taala gonnam rokkamo aljanna anani sa juuli julde moƴƴere kanko gorko o wi koni kaɗo haala moƴƴi koni nde ɗo hunde de kam ɓuural malngal eyyi goɗɗo wiya leeli arde tawɗa wonko haali ko ɓuuri ɗum ɗo o wi biɗo noon o yeccitawi ko Umar o wi o wiya ko annabijo haali ko idi haade ama arde nde o wi annabijo sallallah alih w sallam wi kala calliguiɗo gayni salligade mbiɗa ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluh o wi sona damude aljanna ɗe fof jeetat ɗe fof guddite wiye ya natiri hen kala to jiɗɗa anani hadis o sahih muslim rakam o ko 254 sen ƴeewi to Tirmidhi to kadi kanko Umar nde o haala wi annabijo kadi wi kala gaynuɗo salligade mbiɗa allahumma jaalni min attawabina wa jaalni min almutatahirin ɗum ko ni de annabijo wi ko ni mbiyata jawam mbeɗa ñaaguima ya yantam yimɓe tubnoɓe ɗum woni ruccittoɓe fewde Allah e yimɓe kadi laɓɓintoɓe yani kala ganduɗa walla ɓamoɓe laaɓal toppitiɓe laaɓe mum en anani ɗum ɗo kadi no tabiti annabijo ɗeɗo gueɗe sa haaliɗe ko aljanna ɗum woni hen jobdima bandiraɓe ne kan andi ɗiɗo dowuji ko hundeji moƴƴi kadi en paami sahabaɓe no mbano yidde haala annabijo no mbano yidde heɗade tindinoje nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha ɓe mbadda jontande ɓe mbadda gorle ha oyto yaha heɗoyo kadi oga yaha heɗoyo so ari kadi haaltana oga ɗum ɗo fof ko moƴƴere mawde eɗen ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala yo allah ɓeyda men moƴƴere sen ƴeewi gonnam annabi o sallllahu alayhi wa sallam o haalani men hadise goɗɗo kadi walla duwaw goɗɗo sen gayni salligade haadema ummade mbiya subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astahfiruka wa atubu ileyk sa ƴeewi kan haalana e nasa'i to anani kanko ganduɗa hakim haali haala ka to mustadrak ga abi said al khudri o wi annabi sa sallam wi man tawadda summa qala kala cagguel nde o gayni salliginade nde wi subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astahfiruka wa atubu ileyka o wi ɗum ɗon kutiba winde kan haala ganduɗa e kayi tiɗɗo mo ganduɗa mo taƴata mo rappata o wi waɗa hen tampon moftanɗa ha yawmul qiyama sa ƴeewi mustadrak haali hadis o to hakim o to mustadrak to wa sahhul albani rahimahullah ƴeew silsilatu sahiha haala ka ina toon hadiseje ganduɗa celluɗe ɗe ɗum woni bandiraɓe ko yewite banggal salligade ɗum ɗo woni ko jinnuɗen jubbude hen seeɗa e ha joni eɗen ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala yo allah jaɓ golle men batten hakkillaji kadi ñalawma oɗo hande ñalawma arafa ko ñalawma ganduɗa joguiɗo moƴƴere no fewi ne yiiɗa yo yimɓe kebbin hen ngol ɗo konngol la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir oɗo ñalawma kadi ko ñalawma moƴƴo ko ñalawma mawɗo
eɗen ñaagui Allah kala ko ndewɗen hen Allah yo Allah jaɓan en yo Allah yaafa perguitte men kadi yo Allah hollu en kadi o saaha mo wuuri ha keɓen kadi ha joni ɓeyditorade dewe Allah e moƴƴereji yo Allah faabo eyyi bandiraɓe sen ɓosi ɗon seeɗa kadi garen seɗen jalta eɗen kucci e misidaji cuuɗi Allah he ɗum kadi annabijo on ko sallllahu alih wa sallam tindini men hen seɗen jaaha jamaji seɗen jaaha misidaji ko kanɗen haalde are nder sahih muslim hadis abdillah ibni abbas radiallahu anhuma o wi annabi sa sallam yaltino fewde misida o nani on ina wiya allahumma jaal fi qalbi nura wa fi lisani nura wajal fi sam'i nura wajal fi basari nura wajal min khalfi nura wa min amami nura wajal min fawqi nura wa min tahti nura allahumma atini nura min ko ni de annabi sallllahu alih wa sallam holli seɗen jalti galleji men aɗen jaaha misidaji sen kaali duwawuji jaltirteɗi galle ɗi ɗum woni bisimillahi tawakkaltu ala llahi la hawla wala quwata illa billah jokken hen ɗiɗo hadiseji walla ɗiɗo duwawuji anani ɗo annabi ñaagui ko jooma mbeɗa ñaagui ya waɗa ɓerdami he annore e sa ɓerde ma waɗi annore han kadi golle ma peewan moƴƴan ko noon kadi mbeɗa ñaagui jooma ya waɗa ɗemgalam he annore haala ma feewa moƴƴa noppam ɗi kadi nanɗam ɗi ya waɗa hen annore a heɗota ko sona ko Allah yiiɗi ko moƴƴi ko noon kadi jiiɗam ɗe kadi ya waɗa hen annore a darata sona ko Allah yiiɗi ko moƴƴi ya waɗa ganduɗa ha joni caggalam annore yeesam foof ɗum firti gurdam ma fof ya wona dow dalilu e dow bourhan kala ko aɗa fewnata ko aɗa waɗata ko diina yamiri mbiɗa ñaaguima joom ya waɗa annore duwam e lessam foof ɗum woni nden ko Allah yo won am banggueji foof joom mbeɗa ñaaguima annore ƴeew sahih muslim temejji 150 tadi hadis o eɗen gandi oɗo duwaw oɗo hadis woni hen ko du'ade ko ñaagade Allah ndeka bani adama gurdam ma fof har kata jinɗa koye lumiére anani ko suuɗi hen eko feeñi foof yo Allah adda hen lumiére keeɓa annore kala ko aɗa fof taw no feewi wonno julde nde hoore mum kadi ko annore wonno annabiji wino nder hadis makko wa salatu nur julde ko annore sahih muslim ƴeewa 223 hadis goɗɗo kadi kanko annabi sallllahu alih wa sallam nde o haali haala julde wi man hafada alayha kanat lahu nuran wa burhana wa najatan yawma alqiyama woyi kala denɗo julde kay gummitintiɗa koye annore ɗaɓri ma ko annore ko daɗal wonandema ñande yawma alqiyama wa man lam yuhafid alayha lam yakun lahu nur wala burhan wala naja annabi wi kala mo renani julde kay kala neɗɗo nani o toppitaki julde o toppitaki juulu o wandaka julde makko o heɓata annore koye niɓɓere kunusu ummitinte kabri makko ko niɓɓere kunus heɓata daɗal o heɓata dalilu ñande yawmal qiyamata yo hadis mu imam ahmad ɗum woni annabi sallallah alih w sallam wonno julde nde ko annore somo yalta mo fewi mi siɗo ñaago Allah ha joni annore nde yonde Allah yo Allah waɗanmo annore banggueji fof filtomo banggueji fof ɗum waɗi julɗo saɗa naata e nder misiri kadi mbiya bisimillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma aftah li abwaba rahmatika woni de mbiya joomam de inde Allah natam ko noon kadi ganduɗa bisimillah ta haali gonnam saɗa naata misiri ko noon mbiyata bisimillah kadi mbiya yurmede e kisal Allah yo woni e dow nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam mbiya joombeɗe ñaaguema ya udditanam damuɗo yurmede ma anani mbiya walla audu billahi l azim yo wajhihi l karim wa sultanihi l qadim min alcheytani arrajim saɗa naata misiri ɗum ɗo kalata tawi ka jaltowo noon kadi saɗa yalta mbiyeɗa ko bisimillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah اللهم إني أسألك من فضلك اللهم أعصمني من الشيطان الرجيم ɗum ɗo kadi ha joni hadiseji goɗɗo tindini ko ni annabiji wiyem mbiyem mbaɗ somo naata misiɗo e bisimillah allahumma salli ala muhammad so yalti o e bisimillah allahumma salli ala muhammad sen ƴeewi ibnu sunni haali to wonno amrul yawmi wal leyla kanko abi hurairata wi annabi sallam wi so goote mon naati misiɗo yo salmi ɗum woni yo salmine dow annabijo yo wi allahumma aftah li abwaba rahmatik sa yalti kadi juule nelaɗo Allah kadi mbiya allahumma asimni min alcheytan sa ƴeewi nasa ibnu maja e hakim fof ɓe kaali ganda kaɗo haala lafzuji goɗɗi gaari hen noon allahumma baidni min alcheytan ɗum kadi ina toon sen ƴeewi abi humaydi oɗo ganda kañumne kanko no haaliri wi annabi sallam wi ida dakhala ahadukum l masjida so goote mon naati miside yo wi allahumma aftah li abwaba rahmatika so yalti miside nde yo wi allahumma inni asaluka min fadlika ɗum koye nder sahihi muslim to ɗum waɗi annabi sallah sallam daga tindinimen sen naata misiida e seɗen jalta misiida fof kanɗen haalde ɗeɗo gueɗe fof ko eɗen ballitoro ha joni e moƴƴereji ha julɗo kadi jokkodira jomum tan waktu fof ko Allah goto ñagoto ɗo ko Allah goto ɗo artoɗa allahumma aftah li abwaba rahmatika
allahumma inni asaluka min fadlik sa aɗa duwa ma kadi yawa jaabede kadi puɗɗoɗa yettude allah julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni bandiraɓe ha joni ko ɗum woni ko jinnoɗen tan haalde ɗo seeɗa siftinɗe ɗen ñaagui allah kala ko kalɗen en hawre sawab yo allah rokku men baraji mum kala kadi ko woni hen trompe e jumre eɗen mbiya bani adama koko manki timmal ko allah woɗani yo allah yaafo pirguitte men eɗen mbiya rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna nakuna min alkhasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin